wi ko ndiyam kono wiyani pasdam. Ndekaru lomtaki gure dendangal leydi Sénégal 765 milliards so weccama ko woni ndaw temedere ko fonno heɓɓade dendangal gure gonɗe e leydi Sénégal mbele ene wasa wadde waameji ha ɗo yarete goƴa o ko goto. Joni horejo leydi namdoto 765 milliards holɗo naati ala ko ƴa lutti haadi ngatannodu ngati soko tawi waameji ene kaale e gure e tappamaje ɗe Hamady Hounare e heedani hen caggal kono noon bone iwri mbuɗu ko sara nde tawno hay mairie ndi e hoore mun ko ɗon tigi waami on fuɗɗori kono moni kala kondu fiya umata ko ardi fof minen ko arnaɓe hannde tampere nde wona hannde fuɗɗi tampere nde ko tampere ɓooynde surtout ma wonde ko faati gandanɗama so ndungu naati min natti wonde yimɓe sibu minen koyamen hannde o min natti e nulde suhaɓa men ni wonde yaade ene coodnomin komin jiiɗi fodde ndiyam il faut mbaɗa déplacement an mawɗo o gummoɗa gandama jaaha a faami kala ko jiɗɗa jaaha wonde coodana hoorema gaddana hoorema ɗen caɗele noon ko caɗele wonde ndiyam beddaji ganama ala fof bedda mo ganduɗa mbiya o beddan samori beddaji fof ko gotum ala fof nokku mo mawɗa arde hande ha wonde ɓenna a faami tawa heɓani hen caɗele e sibu sa ƴeewi kadi par rapport kadi galleji ɗi kadi ɗum woni kadi wonde ko ɓeydi wonde bonde ɗi sa yeehi gallamen nde wuurɗo hande a wawi ɓennude sibu ndiyam nana gandama taari bango bang ala fof ndewɗa wonde ha ɓenna e ɗum noon minen ko hunde ndemin goyti min gulliti min donki hebde ɗum gandama wonde e ardiɓe amen minen noon min ngala doole ko min golliri bettaji amen min ngala doole ko min wonde guitta banggue goɗɗo so wona e mabɓe kam min ponno wulditade min gollitima wonde min keɓani joni kam hamin ɗo tan hamin nanguiri Allah hani Allah ittiri foof ceeɗele men wona hikka fuɗɗi rawani kuɓe jamen nayyi jani ɗo henna nde koccimi ɗo nde e wonde cagalam nde e cuuɗamin nanto ene naati ndiyam ha heewi cuuɗamin ɗiɗi ɗen caɗele ko gila rawani fuɗɗi bo adama ɗo henna kala mo kuɓejo mum jalno ene woda ko rokka Amadou Samba Kane wonko neldi ɗo bo président de la république Macky Sall wonko neldi ɗo ay hunde min keɓani ay batte ay batte min keɓani kuɓeje ɗe koye cewɗe he ɓamta ɗo henna hay ɗum woni hen ñamade ñamlaɗe joɓa karaw kuɓeji ɗiɗi jani e huɓere naati ndiyam kuɓeji ɗiɗi naati ndiyam kabiña men fusi ɗum fof ko ndungu rawani o hikka kabi so toɓo tawi hikka min ɗantaw min balta ko bawla ha weta wono ko kuɓeje ɓakkere sirani ala garanti wonko fuɗɗino wadde premier ɗum ɓooyi o hanko fuɗɗino haalde wiya mairie ndi il faut que waɗa solution goto bo ndiyamejo ɗo jaltirta paara caggal wuuro bo wiyama noon ɗon e ase bedda ƴimmiɗo ɗo henne jeere fayi belel gandu hewɓe cali goto fof e damal galmum asataki kanko kadi wonko haalno ko ɓooyi kanko maire caggal mum technicien goto wiyama so ne ara ma yoɓe kalis ɗum parani taw pour ndiyam ɗam jaltini wuro technicien o arani bo minen kay ndungu fof koye caɗele tan min goni ha ndungu silde gonga ndungu ne weeli ndiyam ne weeli kono minen kay ndungu so ari ɗo tan koye caɗele min goni ha ndungu silde so ƴiwde ƴiwni hay goto suya walde nder suuɗum ko kuɓeje ɓakki min jogui nayi so ɗum ɓenni komin jooɗata ɗo henna pour saɗa haƴe gadde min jooɗa leydi ɗum ala ko nafata hay batte minen ɗo e nder wuuro Hamady Hounare hamin jogui caɗele ha keewi kono ko ɓuuri temtude e caɗele amen so tawi ndungu ari ko laabi ɗi mbiɗa sikki ni ene gasa tawa wonko jiiɗa hen a yi laabi ɗi surtout ma ɗo ɓuuri wonde bundi wuuro ngo wono ɗo wiyete ville o par ce que ko jeere woni ville walla garage ɗiɗo nokkuji ɗi ala fof ɗo mbawɗa immorade wuuro he ha jettuɗa ɗi tawa natani ndiyam kala ɗo dimmorɗa e wuuro he walla saji aɗa yiiɗi yettade garage o walla jeere nde fokko ma nata e ndiyam ɗum ko welma mittuma hande o hamin jogui ɗen caɗele par ce que so tawi ndungu ari hay comcol moƴƴol pour ɓornoɗa ɗum e wuuro he ko probléme hankkadi ko kala jiɗom ni ma faam
kelli faata kam so tawi a yiɗi ɗum ne waɗi panta e duumi sabindor a faami tigi tigi ko laabi ɗi circulation wayi noon ko ɗum woni caɗele amen hannde ɓurɗe temtude wuro ngo caɗele maggo no mbayi hewtini fof bo wuro ngo ne jogii pelle pelle e dente kala hen kadi fedde jiiɗa woni muuji mum tan ko yidde ɓamtude wuro ngo walla ko ɓamtare wuro ngo ko ɗum woni ko yakata e dow mum bo ko wona ɗum ko kadi banggue commune o e hoore muɗum min mbawa wiide o darnahi ɓamtare wuro ngo kono noon kadi hassino omo darini ɓamtare wuro ngo hamin mbawi wiide minen kam banggue amen ka hamin jaaɓi par ce que saabi hamin jaaɓi ene famɗi ko feewi ha sa ƴeewi ko foti e commune Hamady Hounare mo ganduɗa e nder région Matam so tawi commune aji mawɗi ene limte so tawi o ardina ko heedata hen caggal kono noon hay garage moƴƴo commune Hamady Hounare ala andi nde ɗum ɗon noon ko caɗele ko ɗum ɗon foof noon kadi ko gollal ngal ganduɗa ko commune o fonno ɗum darnade minen ko kamɓe min poti woytani walla ko kamɓe min poti woytanade ɗeɗon gueɗe ɓe mbaɗani ɗum ndeke noon hasin haaɓe darni ɓamtade wuuro ngo minen kam hamin jaaɓi kadi minen Hounare hannde hamin gonde tampere rapperde ko ɓurtude no feewi no feewi no feewi eyyi a yii ham ni galleji fof ɗene kewi ndiyam ha heewi a yii dak kubaji fof nene jani yohoɓe jeere sene jaaha ngala to ndewi yohoɓe duggoyde sene duggoye ngala to ndewi galleji ɗe kewi ha mbi dak ha birkaji naati ha galleji naati galleji amen fof nene kewi ndiyam ne heewi eyyi a yiiri yitere ma ni a yii no wayi kala garɗo gummiɗo wawa yaade jeere wawa yaade garage min ngala hayto dewɗa laabi beddaji ngala kubaji fof keeli ha laaɓi haaɓi ceerno amin joodi eyyi min jiiɗi noon ko wallede maire Hounare ala ko waɗani min taw hay batte min jiyani eyyi so maire Hounare on ko waɗanannomi hay ɗo hay hasso kam hasso camion ngaji leydi haɓe gaddi haɓe jora min laabi ɗi ham duggoɓe ham dañata duggoye kala hande duggoyo hay wutte moƴo ɓorata waɗata ko ministére Allah e laabi ɗi mettudi hande wawi wadde hay wutte moƴo ñanto hay ñalawma julde garɗo ɗo hay goto yaltani ñalawma julde ko aɗa foti wadde wutte ma jalta jiiroyɗa kono hay ɗum min keeɓani laabi ɗi no guddi ene cohi kubaji fof jani min ngala to min jalti min ngala to min ɗumin hamin waɗi hande min tampi maire Hounare hande darala futtata min maire hay min jooɗo min ngala maire hande ɓurani min maire Hounare hay darala futtata min hay min jooɗo min mbasa dañde maire wiye Hounare ala maire ɓurani min maire Hounare hande wayni caɗele min keɓata ɗo kon ɗo so tawi ndungu ari ko ndiyam ɓolom ɗigganma bellel ganndo ha yetti e manano wiyde Allah fof ko ndiyam min mbawata hay yaade a wawa yaade rewɓe ɓe jahata goto fof ko galle mum woni hay sa yiɗi duggoyta duggoyta keɓata ko galle mum joɗɗa andi ɗum kam wona lawol moƴƴani toujours anide ndungu fof ko daani ɗum kam ko hitande fof ko daani joni min tampi balle min hay dara fewnaka hen hay battala ko fewna hen no wayno ni tan ko noon wayi hitande fof ko daani min jahata hay nokku min jahata so ndiyam tooɓi joni so heewi hon hande ni kam meeɗa yiide jahata ko wuuro ngo fof ko daani leyɗe ɗe fof ko ni leegal mabuɓe leegal jiigue leegal seɓɓe leegal hayre fof ko daani ala fof to jahata laabi ɗi sona joñi a wawa yaade neɗɗo kadi wawi tan comtima moƴƴima sa ɓoydum soñima moƴƴi bonat huttema moƴƴo fof mo ɓoydata koko bonata ha sukaɓeɓe kadi ñawi ko ndiyam ɗum ñawni ɓe ndewata koye ndiyam he koye nder ndiyam he ɓe ndewata ɓe ñallata ko juude ɓe mbaala juude anani min tampi ɓe mballu min eyyi e cuuɗi amen fof jani kuɓeji amen fof jani ha ɓe mballu min eyyi probléme amen hande momi haalane ha beltoɗa nani on jii rewanne ɗo huɓeje kewdi janiɗo en ndiyam ari bonni foof min cikkuno hikka kam maɓen mbaɗa geste ben pewna affaire uji mais jusqu'à présent ben jeftani hay mesure goto no wayno ko wona yimɓe guurata e nder wuuro ngo on ndino way population ɗum ɗo no wawi addude ñawuji ha heewi surtout coronavirus no ɗo en choléra uji ñawuji bondi mo Allah bonni haɓen ɗo ha heewi mais ha hande ɓen mbaɗani geste pour wallude population ɓen mbaɗa canalisation darde amen woni ko min rendina ASC ji ɗi min jeewa ko faket doole amen mais kam neɗɗo saɗa walla mo encore yo taw ko jomum no dari quoi sinno kamɓe ɓen dari rek sukaɓeɓe foof jaltat haɓen jiiɗi hande gollude haɓen jiiɗi gollude wuuro mabɓe haɓen jiiɗi développement Hamady Hounare mais wonɓe yeeso ɓe no wayno kamɓe mbaɗi bloqué sukaɓeɓe quoi ɗum wona lawol fewani ayi ɗo ñanden ɗo rek ɗo ay poste courant o ɗo ɗum ɗo goto maayi ɗo nagge goto maayi ɗo en ko ndiyam o naati taw courant o no nangi ndiyam o ɗum wona lawol sukaɓe amen rewɓe amen worɓe amen mawɓe amen kamɓe fof ko ɗo ɓen ndewat to poste courant o nani ha less makko ndiyam wonat hen c'est très dangereux donc yo yimɓeɓe mballodira min pewna laabi ɗi
min mbaɗa canalisation beele ndiyam dina yalta caɗele men ko ni tan ayi laabi fof ne mbaɗi ndiyam galle jamin naati ay yaltude a wawa yaltude ay ɗo gonmi ɗo mi ɓorna hay wutte moƴƴo ko wutte dawruɗo mi ɓorniɓe par ce que wuro ngo ala ko fewna hen bon duuɓi sappo e quelque maire laami hay batte ala komin jii maire hay batte fewnani wuuro he hay batte hay maire maram ɓuuri fewno foof maire maram so yeehi foof fewnama waɗama réguleji waɗama foof ndiyam ne yaaha ɗo ndiyam yahata ala foto yahata yaltata e boowal galleji fof naati galleji fof wonti probléme e tawi ala fof ko ara ɗo min jiiya hay batte min jiira bon hay chantier o liggey somin keeɓa probléme ani ɓe mbiyata kuura ko wondane kaari tan a heɓata liggey foof nanɗo ɗe caɗe